أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد بندرا بتدبير غريب إلى الأخضري. بسم الله ورخص نونام للمريض نيود في حائد بلال الحجر كاجي بلال سون مارا كاجي ene dagi neɗɗo ñawɗo tamo hen wat ɗuubi e tuufeje ɗe ganduɗa siman fawaka e dow muɗum, tuufeje ɗe pewnira ko leydi. ene dagi neɗɗo ñawɗo yo tamo hen. illam yajid so dañani munawilan mone weeɗamo leydi ndi gayrahu mo jiidani e makko. o dañani fof mone addanamo leydi o tamo hen omo leeli o sellani, ene nawnanamo yo tamo e ɓalal kaaƴe e ɓalal tuufeje. Allah darima ɗon. o sunanuhu sunnaji tamamuya tajdidu saidi ko hesɗitinde leydi liyadayhi wonande juuɗe makko ɗiɗi. en mbino o fiyande arwanire nde o fiya juuɗe makko e leydi, o masha yeeso makko. nden ɗon fiyande arwanire ko farilla. joni so ɗum ɗon yawti fiyande ɗiɗaɓire nde o fiyata beelama o mashu juuɗe makko, nden ɗon ko sunna. o mashu e mashude ma baynal ku ayni ko woni camme hakkude cammeje makko ɗiɗi wal mirfaqayni e polomtoli makko ɗiɗi. tuggi ngal ɗo ƴiyal a yetti ɗoyete wiyete cammeje, ɗo wiyete folomturu. e hakkunde ɗeɗo ɗiɗi ko masata ɗum ko sunna. wa tartibu e reggodirde sunnaji ɗi, reggodirde farillaji ɗi. o adoro yeeso o rewna hen juuɗe ɗe. wa fadailuhu ɓuure tamamuya attasmiyatu ko wiide bisimillahi. somo tamo yo wi bisimillahi, ɗum ɗon ko sunna. wa taqdimul yumna o ardina jungo ñaamo alal yusra e nano. o adoro masude jungo ñaamo ngo hawa gayna, o fuɗɗo masude jungo nano ngo. wa taqdimu e ardinde zahiri zirai ko feeñe zira u makko, o ardina ɗum ɗon ala baɗinihi e nder ko woni reedu zira makko. ɗum ɗo wiyete zira, ngoɗo jungo wiyete zira, ɗum ɗo wiyete zira. o fuɗɗoro keeci zira o haw para, o fuɗɗo masude nderga. ɗo wiyete zahiru zira, ɗo wiyete baɗinu zira. o masa bowal gayit haw para, o fuɗɗo masude nder gayit. o taqdimu e ardinde zahiri zira ko feeñe jungo makko ardo ala baɗinihi ko woni nder jungo makko. o muqaddamihi gardinde jungo ngo ardo ala muakharihi e wattinde jungo ngo. ɗo wiyete gardinde jungo gawo adorto, ɗo wiyete wattinde jungo. fuɗɗode nde yo fuɗɗoro gayete, o sakkitoro gayete. wona waɗi ɗuhu pirtoji tamamuya kal wudu e way kono sallige ni. kala ko firtanno sallige ene firta tamamuya. kala ko mbinoɗen ene bonna sallige, so hono mun heɓimo ene bonna tamamuya makko. wala tusalla juuletake faridatani farillaji ɗiɗi bitayammumin wahidin tamamuya goto. o tanima o juuli salli fana, omo yiɗi julde ala sara, o tamanto ala sara o kadi. tamamuya mo tamanino salli fana o on goto tan wawa juulirede ala sara, ma o hesɗitinana ala sara o tamamuya mum goɗɗo. o man tayammama on tamaniɗo li faridatin farilla jaza lahu daganimomo an nawafil yo nafilaji ne daganimo baɗa ha caggal tamamuya o. oɗo o taami o juuli farilla o pari, ene dagi yo faw hen nafilaji. wa massul mushafi ene dagi yo mem mushafu. o taami omo juula, o gayni o julde nde ene dagi yo mem deftere qur'ana. wa ɗawafu o taami omo gayni ene dagi yo wango suudu kaaba. wa tilawatu jangude qur'ana o taami haw gayni ene dagi yo jangu qur'ana. kono noon holde dagoto jogui ko sharɗiji tati. inna wa zalika taw o anniyima ɗum ɗon nde o tamanto farilla nde o anniyi mami faw hen janngugol qur'ana. nde o tamanto farilla nde o anniyi mami faw hen nafila. nde o tamanto farilla nde o anniyi somi tilima, somi gaynima mi wango suudu kaaba. inna wa zalika so annoyima ɗum ɗon woni sarɗi gadano o. wattasalat bis salati jokkodira e julde nde o waɗi ha o gayni nde tan nafila o rewa hen, jokkodira hen. wona o nafila o juula farilla o para, o yaha o wottoyo ha o gayna, o wiya omo juula nafila ala. ko so juuli farilla o gayni tan nafila o fawo hen. sarɗi tataɓiɗi o walam yahrujil waktu, ƴew taw waktu yaltani. so waktu yalti tan on tamamuya boni. koko adinde waktu yaltata o fawata hen nafila, ko adinde waktu yaltata o fawata hen wangugol ngol. so waktu o yawti tan on tamamuya boni. nden noon jogui ko sarɗiji tati. inna wa zalika so annoyima ɗum ɗon wattasalat bis salati jokkodiri e julde nde walam yahrujil waktu yaltani. haala darima ɗon. o jaza dagima bitayammumin nafilati tamamuya nafila kulluma zukira dennegal ko kalnuɗen ko. oɗo o sellani omo tamano nafila, mo sellani mbiɗen ene tamano nafila.
so tamanima nafila ene dawi o fawa hen wangade qur'ana ne dawi o faga hen même de qur'ana fo ene dago illa al faridata farilla tan woni ko dagotako so tamanima nafila fawata hen farilla e on ɗon tamamu e goto maw tamtano farilla o haala darima ɗon o man salla al isha on julɗo gueƴe bitayammumin tamamuya o sellani o juuliri gueƴe tamamuya omo yiɗi fawde hen chafa e witri qamali chafi wal witri yo hafto o darono chafu e witri o juula ɗum baada ha caggal gueƴe ɗe min gayri takhirin woto leltin o juuli gueƴe ɗe haw gayni tan yo faw hen chafa e witri o woto leltin ومن تيمم on tamiɗo min janabatin janaba fala budda daɗorgal ala min niyyatiha ma anni o janaba o ɗo mo wonde janaba waktu lotogol yoni o wawa lotade o sellani omo annoyi julde holno juulirta yo tama o anni o tami omo yo huncammo janaba o anni o janaba o fala budda min niyyatiha jasere alama o anni o tamamu yo huncammo janaba o so tamamu yo hunci janaba o fuɗɗo julde ɗum woni oman tayammama on tamaniɗo min janabatin janaba fala budda daɗorgal ala min niyyatiha anniyade tamamuya anniyade janaba o kaaɗe ɗon bisimillahi mbiɗen wala wa rukhisa enen newnana lil maridi neɗɗo ñawɗo enen newnanamo yo tamo fi hayiɗi e ɓalal alhajari kaaƴe mo sellanina tabo e ɓalal haadi ko ngal kaaƴe ngal mahara waɗɗuɓi ma walla ko tuufeje ɓakkere illam yajid so dañani mo nawilan mo ne weeɗamo gayrahu mo jiidani e makko o sunanuhu sunnaji tamamuya tajdidu saidi ko hesɗitinde leydi liyadayhi wonande juuɗe makko ɗiɗi wo massu e massude ma baynal kuwayni ko woni hakkude cammeje makko ɗiɗi wal mirfaqayni e polongtoli makko ɗiɗi wa tartibu e reggonirde o fadailuhu ɓuure tamamuya attasmiyatu ko wiide bisimillahi wa taqdimul yumna o ardina jungo makko ñaamo alal yusra e nano wa taqdimu o ardina zahiri zirayi ko feeñe jungo makko ardo ala baɗinihi ko woni nder jungo makko wa muqaddamihi hoore jungo ngo ardo ala muakharihi wattande jungo ngo wona waqiduhu pirtoji tamamuya kal wudu'i way kono sallige ni kala ko firti sallige ne firta tamamuya wala tusalla faridatani farillaji ɗiɗi juuldetake bitayammumin wahidin tamamuya goto wa man tayammama on tamaniɗo li faridatin farilla jaza lahu daganimomo annawafil yo juul nafilaji baada ha caggal farilla o o massul musafi omo mema deftere qur'ana waɗɗawafu omo wango wa tilawatu omo janga qur'ana woni noon woni hen noon ko sharɗiji tati ɗi ko innawa zalika o anniyima ɗum ɗon woni go'o wattasalat bisalati jokkodiri en juulu ngu woni ɗiɗi walam yahrujil waktu o yaltani woni tati o jaza dagima bitayammumin nafilati tamamu e nafila kullu ma zukira dendengal ko kalɗen ɗo ko ene dagi illa al faridata sanatan farilla woni ko dagotako ومن صلى العشاء كلا جولدو جاجي بتيمم تمامويا قام يو دارن للشفع والوتر وحفتن وشفع والوتر بعدها تشغل جاجي من غير تاخير قال داي ليلتينغول ومن تيمم اون تاميدو من جنابه فلا بد دارغال على من نيتها مو انيو جنابه كاديرون